أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب التناوب في العلم. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أبو عبد الله وقال ابن وهب أخبرنا يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن أبي ثور عن عبد الله بن عباس عن عمر قال: كنت أنا وجار لي من الأنصار في بني أمية بن زيد وهي من أوائل المدينة، وكنا نتناوب النزول على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ينزل يوما وأنزل يوما، فإذا نزلت جئته بخبر ذلك اليوم من الوحي وغيره، وإذا نزل فعل مثل ذلك، فنزل صاحب الأنصاري يوم نوبتي فضرب بابي ضربا شديدا فقال: أتمه؟ ففزئت فخرجت إليه فقال: قد حدث أمر عظيم. فدخلت على حفصة فإذا هي تبكي، فقلت: أطلقكن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: لا أدري. ثم دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فقلت وأنا قائم: أطلقت نساءك؟ قال: لا. فقلت: الله أكبر. إمام البخاري رحمه الله والباب بالترجمة الكتاب العلم وبالتناوب في العلم. جابو ترغو هر أبوتغو أندال dartanago o yahande o bo yahande nawba silande mana tata sungulla duniya hada tawni faydago ko andinta dum dina mudum no taw suklori fu se wadan yalde godde ko yaaki goddo ko sa'a goddo kam gam andugo dina mudum to nda Umar ibn al-Khattab do wato pilo on kanjum kugal mako ko tajirun wato de atander Madina foroy oɗo ha fattude mabɓe ha awalil Madina to nden wato yande nde warata Madina ma o heɓa habaru andal kadi ko wawi hesɗiti ko jippi fu o horana soba mako biyeteɗo Idbanu ibn Malik to heɓay wargo bo Idbanu ibn Malik yaha Madina kadi horanamo habaru kanjum Bukhari waɗi tanawubu fil ilmi daroti wato ande jaɓotirgo er andal o mari sobajo to tawaka ha mallisa andal ma soba ma ko tawama yeccamo hande bo nda ko wahayu waddi ardina ko taw huwata fu se taw waɗa sa'aji goɗɗi kangam lahira muɗum to kanjum ɗum wato hande Bukhari waɗi hadise on gol ɗatal Abul Yaman shaykhu mako o tokkini ɗo mashayikh shaykhu en ha o yaari sahabojo hadise o wiyete Abdullah ibn Abbas amma o waɗi tahwilu sanadi her Zuhri ɗo o howi ɗatal ibnu Wahabin kanko on wiyete Abu Abdillahi ɗo dow tajrid o wiyay ɓultu o waɗi ɗum tajrid kanko on wino o waddingol dow taalik amma ngol sonagol to ibnu Abbas wato ka en ko finnder sahabojo Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Umaru wi mi lattake min be keddu am, kuntu ana wa jaru li min be keddu am takoramejo am ansarinkejo biyeteɗo Idban ibn Malik yo min ɗon bo ha nokkure fattude wiyetede Bani Umayya ibn Zaydin fattude man innirama be yimɓe wonɓe ha ton to ni on inde fattude maɓɓe o ɗon no ha ton wahiya fattude man ɗo min awalil Madina ha wato ɓurɗum togoɗo wato fattule Madina ɗo daayi kadi se to ɓe gilli Madina yillago yo nden o wi min lattake natanawu min ɗo jaɓotira silande min ɗo mbaɗa nawba silande natanawabu nuzula ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam jippago wara yilla annabijo min ɗo jaɓotira min garata min fu amin holli en bo goɗɗo hokkata wakkati mum fu gam lahira dole nde oɗo ha duya ɗo yeeɗan nde o yeeɗan ɗo bo se kuuɗe duya man bo o huwaɗe gam o rena karama mako ta o warta o toro ko bo ko tullata torde jambo o jawle yimɓe
kanjo o wi'a kunna min lattake natanawabu nusula min ɗon mbaɗotira nawba annusula wato jippago ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam to mi warima kanko oɗo huwa kuuɗe mako yo to kanko wari bo miɗo huwa kuuɗe am to Umar ɗo ɗum pilowo on Aboubacry Siddique fu o wi anzilu yawman oɗo jippa yande feere wa anzilu min bo mi jippa yawman yande feere wato hoɗugo ar Madina yande wonde min garata to mi wari mi horana mo andal ko hesɗiti to kanko wari bo horanam mi andal yo fa ida nazaltu ji'tuhu bi khabari dhalika al-yawm min al-wahyi wa ghayrihi to mi hoɗi er Madina mi waddanamo habaru ñalowmaare man ko woni wahyu iktana wahyu fu ko waɗi er Madina fu mi yaha mi yeccoyam to wa ida nazala to kanko jippi Madina bo fa'ala misla dhalik o waɗa ba mbaɗanmi ɓayru majum fa nazala sahibil ansariyu yawma nawbatihi sobirawo am keddu am go Idbanu ibn Malik go kanko won jippi yande ñalowmaare silande maako kanko yehi Madina o warto e jamma o fii dammugal am fiyande caatude masin ha mi diwti fa daraba baabi darban shadidan wato hande o fii wato dammugal am fiyande caatude ha silmin goma yolde on o tappi maɓɓode ɓe tappande caatude masin nde oɗo tappa bo oɗo ƴama o ɗonna oɗo wiya banni a samma huwa yelaka oɗon toon oɗo wiya banni oɗo tappa ɓe sembe nden oɗo wiya a tamma huwa yela oɗon toon samma ɗo ɗum wato hande ɗum zarfu on ɓawi ko oɗon toon na o ɗonna e noon fasitu ndewtumi fa harastu gurtumi ila ifade maako yo ko woni wato hande diwtugo bo yimɓeji ɗon no waɗa sha'i'at arajif habaruji pewe en mbiyata rumeur jotta yimɓeji ɗo mbaɗa habaruji pewe ha Madina balɗe man ɗo ɓe mbi wato ke feere goɗɗo gar leddi mo sharifu Sham ruminkejo feere oɗo faɗɗina pucci mako paɗe jamdi ha o hona Madina o mbara julɓe fufuni yimɓeji ɗon mbi'a hunna julɓe asaweji man kanjum ɓe bolwanno ha Madina wodi ke feere goɗɗo woyɗo faɗɗina pucci mum paɗe jamdi wato ha saharata ɗi perga ka e ɗi mama wato oɗo waɗa kono oɗo yeridira kono cembingu wara hippo Madina nde o tappi noon wato wanni oɗo emani mi tamma kono go wari kadi yo se noon fay o ɓeddiyam hulnugo o wi qad hadasa amrun azim o wi haqiqa fi mawɗo ka waɗi o wi banni nde o yecci banni hadisol man tan mi wargo ɓe toɗi ngol jungol wato mi mo gasani kejo go warina o wi kay ko ɓurata ɗum on waɗi yo ɗon wato hande kadi o ramminigo ɗon Bukhari waɗan ihtisar de yaake man wato Bukhari wato yaake man kadi Umaru wato wiyata nde o yecci ɗum se wato hande nde waali fajiri hay jemma hojji fajiri ha ɗo waddi ɗum ha sarha seɗɗa o Madina holli en kadi fi duya maɓɓe bo e ngeɓaki ɗum hani bo julɗo ayna noon gam karama muɗum to kanjum ɗum wato hande nde jemma ɗum waari banni o dawi fajiri o yehi julde ɓe annabi suba ha julurde Madina nden wato nde o julini seno noon kanko ka o yehi o naatoy ha debbo annabijo ɗum ɓiyi ko kanjum o wi fa dahaltu ala Hafsata mi naati ha ummul mu'minina Hafsa ɗum ɓiyi ko on wiyete Hafsa o naati nder saare annabijo o yehi ha ɓiyi ko fa ija hiya tabki o esiran be annabijo o tawi ɓiyi ko go ɗo woya o tawi wato ummul mu'minina Hafsa ɗo woya o ƴami ɗum a tallaka kunna rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam o ƴami ɗum banni nulaɗo Allah seeri on na o ƴami banni qala debbo bo wiyata la adri mi anda ni debbo jaabi mo ɓiyi ko on annabijo seeri on na o wi mi anda summa hoti dahaltu ala nabii sallllahu alayhi wa sallam o yehira annabijo woni annabijo hooti suudu muɗum nde ferwata hadisowol jungol ngol tammi wargo o waɗi goɗɗo silminanamo annabijo derkejo ɗo jooɗi ha babal annabijo wonno man ɗo wato hande o wi yecca annabijo o dungtini wato on man hande annabijo dunganimo o naati kadi nde o naati go wato fagultu mbimi wato wa ana qa'imun summa dakhaltu ala nabii sallllahu alayhi wa sallam mi naatira annabijo woni se miɗo dari mi jooɗaki mi wiyata a tallaktani sa'aka o ƴami annabijo banni a seeriroɓe maɗa na o esiran be annabijo kanko bo o huwal wasiru sani ɗum goɗɗo ɗiɗaɓo nder sahaba en nder daraja o wiyata annabijo a seeri koreji maɗa qala annabijo wimo la mi seerayɓe se faqultu yaake man se Umar go wato ɗum weli ɗum se o habbiri o wi Allahu akbar Allah woni o mawɗo wato oɗo esiri be annabijo ɗum woni annabijo seera koreji mum sakko ma ɓiyi ko ɗo nder saare se o habbiri Allahu akbar Allah woni mawɗo
to ko waddani hadite wol ɗo kam haala jaɓotirgo haala andal goo ngam o to yahi o bo huwa kuuɗe mum o bo to yahi o huwa kuuɗe mum ɓe mballotira hen fayida wato a hebgo wato andal islam to ɗum hadite wol jungol ngol tan mi wargo babul gadabi babun al gadabi fil maw'izati wat ta'limi idha ra'a ma yakrah قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن ابن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن أبي مسعود بن كثير عن أبي مسعود الأنصاري قال قال رجل يا رسول الله لا أكاد أدرك الصلاة مما يطول بنا فلان فما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في موعظة أشد غضبا من يومئذ فقال يا أيها الناس إنكم منفرون فمن صلى بالناس فليخفف فإن فيهم المريض والضعيف وذا الحاجة ɗon bo Bukhari waɗi tarjama nder kitabul ilmi en woni haala ɗaɓɓutugo andal e jangugo waɗi tarjama ɗo o wi ɓernago her waaju e ɓernago her jangingo to ni waaju o wi ko wayi malla bo jangnowo ko woni her jangnoteɗo ɓerna tikkere wato ande waajo wato amma kiitowo tikkata kiitowo to tikki so darna kiita ngam tata kiita majjira ɗum ta gonga majjira ɗum miila ngam sababu tikkere muɗum amma waajo nde na budnowo kayam ka wolwowo kalimaji o ɓernan non jangnowo bo wato ande o ɓernan kanjum o wiya babun algadabi tikkugo fil maw'izati er waaju wa ta'limi e andinki ida ra'a to ni hande andino o yi ko bo gaajo o yi ma yakrahu ko wañata kanjum ko mallum ɓerni sa e feere ɓernani hokorajo ngam soyde mbita e ko nandi ɓe majum wala gacce se to ɗum wala mo hallu kadi bana ɓernango ɓinguel pamarel ngel anda nden o waddi hadisewol dow ɗatal cheikhu maako Muhammad ibnu Kathirin o tokkiti dow ɗatal Sufyanu Sawri ha o yaari sahabojo hadisewol someteɗo Abu Mas'ud al Ansari radiyallahu anhu kanko on o woodi goɗɗo feere wiyata yaanulaaɗo Allah la akadu udriku salata mimma yutawilu bina fulan o wi yaanulaaɗo Allah mi nesakinino mi hewta juldugo ɓe yimɓe julde jama'are ngam sababu liman amin ko juttinantamin jangde wato holli en to goɗɗo limake yimɓe ɗum wato se o laarayake maɓɓe on her julde ɓe her laamu fu se o laarayake yimɓe on ɓe ɓaawo maako ngam ɗum yimɓe wato hande o limi kanjum wato saabojo man wiya to yaanulaaɗo Allah min e sayno mi hewta julde ɓe julde ɓe yimɓe jama'are ni min ma yutawilu bina fulan wato ngam ko wayni jittinantama to goɗɗo limake yimɓe se o laara yimɓe ɓaawo maako ɗum ɓe on ngam to ɓe ɗuɗɓe ɗo ñawɗo ɗon nayejo ɗon marɗo haaju jahoo jahangal ɗon marɗo ina ɓe goɗɗo ɗon to kadi se o laara yaake maɓɓe ma yaake maako o janga suuraji dammuɗi amma o timmina ruku'ere be sujudeere fu kanjum o wiya to ɗo annabijo ɓerni masin ngam sababu maji ko on dalila ngam oɗo man ɗaɗi haɗugo ɓe feere yaalirgo julde jama'are be ɓural maare annabi o wiya to Abu Mas'ud fama ra'aytuni ay annabiya sallallahu alayhi wa sallama fi maw'izatin her waaju ashadda kanko ɓuri saatugo gadaban tikkere min yawmi ɗin dinta yande maɗi o wi annabi meɗayigo annabijo ɓerniba maɗi gorko mo wari yetti man ɗo bo inde maako Hazm ibn Abi Ka'b kanko on wari yetti annabijo banni to nden annabijo tikki masin na ko o yecci ɗon tikkini annabijo wato ko juttinanan ɗo yimɓe ɗon tikkini to wato se goɗɗo aynayaki yimɓe to lattake ɗo ardi yimɓe her harɗungal fu her julde ɓe tan a julde fu nden annabijo ar tikkere maago o wi ya ayyuhannas innakum munaffirun فمن صلى بالناس فليخفف فإن فيهم المريض والضعيف وذا الحاجة ويا يا أنن جند يونا يا غفير مودو النبي بسيفا يا غفير مودو لم تمهوب أين إلى يوم القيامة on bo wato suurode yimɓe maaji ya onon yimɓe onon ɓe wato onon ɓe on wirwinooɓe wato haari ya feere inna minkum munaffirun woɓɓe moɗon ɗo wirwina yimɓe hunde wonde wato wirwingo goɗɗo go waynugo mo hunde wargo julde ɓe jama'are ɗum woni moƴƴere tilinde masin nden on ɗo wirwina woɓɓe feere so annabijo wi ko moye juulani yimɓe ko moye limi yimɓe faman salla binnas wato limi yimɓe her julde fal yukaffif yo hoyno hoyno go har jangde
ruku o timminan ɗum sujudere o timminan ɗum taw dippita rukuwa be sujudere kam te no ɗum woni nden o anda woni gaɗama ko annabi wi fa inna fihim ɗo nder juuloɓe ɗo nder yimɓe man almarida ñawɗo ɗon ñawɗo mo wata darago darde juule malla wato hande nagarɗama ko fistanto ɗum jiiti ko nandi ɓe ma wadda ifa noon wato tampuɗo ma ngam nayowu malla bo ngam jiiju o wawata wato hande darde juunde wajal haaje e jawmu haaje safarnotoɗo wato o yahan jahangal wato ngal renatamo malla bo woodi ina be goɗɗo haajeji goɗɗi feere ko kanjum ɗum sewo aynayake ma alhamdulillah